الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله العظيم إن جتي الله غند الله يوتا وندي الله بدو ko wela no welda ino wilira mo ala kadi ko ala o ala kadi do ala kala ko wadi kadi o yette en jetti gondo godal woni sirru godal hunde kala wodi e godangal annore muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wasallam muy be tagra batti mumo falilahi alhamdu ni jettiden Allahu tagdo men tagi windere nde sababu de annore muhammadin sallallahu alaihi wasallam hande artude do yete e émission meden fawru Fouta jamdulema gazara jamtulemani gazara jamtulemani yo hayyama dental jelaji hande artude do yete la DSTV e addude gorko gawlo machallah gandado jiɗaɗo gowaɗo nafodiraɗo teddodiraɗo gawlo kadi bibliothèque du Fouta walla ni sen mbiyama bibliothèque de l'Afrique sa findinimo e nder ɗaabilelo mo ɗani moni ɗoygol a wimo Farba Mouhamadou Sega Malal haalanam keeri Fouta Farba Mouhamadou Sega Malal haalanam jiidigal Foutankoɓe hay somo woni e ɗoygol demo haalane kadi kala hen ko haalanma ko source labɗo falilahi alhamdu ko oɗon gorko gawlo hande gadduɗen ɗo biyeteɗo Farba Mouhamadou Sega Malal mamma jobbe moɗo Farba ceeluji Bocara Masulu mañi nden jobbademane fara afe tawi ko gawlo Afrique gawlo Fouta jarama ana jarama Sega Omar jarama ayyoma dentale celaji seydi ñang o gawlo wiyete Farba Mouhamadou Sega Malal mamma job Farba ceeluji Bocara Masulu mañi jobbademane fara afe walla Bocar takko ndellema Biram Senjigi Sey Malal laya gawlo pewtono ɗo e Samba Guela jeegui gawlo Cheikh Oumar Fouti Tall gawlo lasli Cheikh Oumar Fouti Tall gawlo kadi jiiduɗo e Cheikh Oumar Fouti Tall holko firti gawlo jiiduɗo e Cheikh Oumar Fouti Tall soɓe mbi so tawi hoɗɗandu wi noro ina ñawi guite ne laaɓa sababu nde andude jiidigal Cheikh Oumar Fouti Tall kodduɗo e muɗum mawɗo e diwan muɗum koɗɗo e diwan muɗum jibina hen mawni hen ndeke noon kala ko haale tarik Fouta toro walla tarik ni mbiyen Fouta tam falilahi alhamdu on gawlo so tawi haali taw koko laaɓi ƴetti taw kadi koɗo ke ndiyam keelalam ko ɗon woni ɗo ƴoogi ɗum on gorko gawlo noon gadduɗen ɗo hande woni Farba Mouhamadou Sega Malal walla Farba ceeloji gorko mo daɗel diri e nder gure 14 walla 13 ceeloji ko ɗon woni on gawlo ko ɗon o jeeya nde Cheikh Oumar Fouti Tall yontida e taanigo en nde taaniraɓe Cheikh Oumar Fouti Tall ngari hande oɗo saaha jontida e makko o jeeya noon ko nokku daɗel diri eɗo wiyete département de Podor commune mo Dodel tawi ni kadi ko ɗon woni base commune o koye ngon wuro o jeeya wuro ceerno Sinthi ceeloɓe ko on gawlo jooɗi ɗo hande ko musidɗo mon Demba Abou Sow e nder tonggode muɗum battore jeegoɓiri e nder émission ngaji men ɗi mbaɗanɗen émission o wiyete ko fawru Fouta so wiyama fawru Fouta noon fof no soomi nder ayyoma ana jarama Demba Abou jarama hayyoma dentala celaji min junnima ko wona ɗum ko en jetti équipe type e staff la DSTV mawde caméraman meɗen tigui tigui Amina Ndiaye Seydi Ndiaye debbo ma Agnam Goli eyyi woldide kadi la directrice Sinna Sall Seydi Sall jeeyakoɗo nokku hoore fonde Seydi Sall woldide noon omo ganduɗa ko Oumar Ndiaye Gurbo Jolof
oɗo ko sokhna Hawa Tall seydi Tall ɗum Cheikh Oumar Foutiyou marabani ko ɓe hannde ngoni ɗo staff la DSTV kono noon PDG général woni koto leydi France woni Seydi Abba Sarif ko gorko mo sadil tan Allah sallallahu alayhi wa sallam nen mo gafal ha semi ɗum tatawaqadu fi hande si zalam ha ko mbima haydara kanko noon jeeyi oɗo galle hannde gila to France koye communication to banggue humpidde pulagu hoto yeewe hoto humpe hoto ɗawe communication o arti ɗo kadi e Dakar o waɗi ɗum ɗo installé hunde noon fuɗɗorto ko deɓelil beelal ha ɓoye waɗa maayo ina ɓoyata noon natoyi hankkadi e satellite oɗon ñaaga hen duwaw ko wona ɗum ko bandiraɓe diaspora jogolnayi windere ko hande ko gawlo meɗen machallah VIP e nder gawlagu Fouta Farba Mouhamadou Sega Malal Mamadou Farba Thieleji Bocar Massoul Mañing ñangam demana farafe kanko hande ari ɗo heri hande la DSTV émission Demba Bou Sow fawru Fouta ɗum noon Farba Mouhamadou Sega Malal haade min arde premiére namdal meɗen namdal gadanal natir diaspora jogolnayi windere salmina windere nde bisimilla ma Farba Gallat ala gayna ko gay ha lisa mboko wawlulen bandiraɓe noddodire lisa yo fawru Fouta lisa fawru Fouta e kumbari mama demga e lemun DSTV wallahi Seydi Niang lisa mi joɗodima yarɗo mi yarɗo lisa Demba Abou Rella Hamadi Dado Farmara Sabaudi Ali Basse Sabalamu yor jam kuli tengel gore Farba hoto wat Seydi Niang mi joɗodime joom fawru Fouta arɗo sannaraɓe calaga Seydi Niang lisa bamma wiyete Idriss Guiɗaɗo Mamadou Ali warɗo jugumodi beeli sabballa doga haysa wiyani ka pullo lisa Seydi Niang Farba Cheikhuji lisa ala gayna ko fulɓe koɗon kiire jam hirama kinnema wona yaware o gawla yaki mon lisa lisa ko fema wona kutiyeyo o gawla wutaki mon lisa waali jam yurminima ngakani paaɓe nder weno kay hatta ngay tellede yeɗo re Seydi Niang ske ko huuli fone wawi walde nder suudu ko wona ñiiwa lisa lisa ya tanum Abba Sarif wallahi a taƴani ɗemgal fulɓe noon lisa a taƴani ɗemgal awluɓe noon tan nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Oumar wimo bi zawrati hayril halqi niltumo ammade lisa Seydi Abba Sarif hidiltuha sharif lisa في العمر لابت أحولي لنصرة ما قد صنع دامت نقولي سوفني بي أمري وجايدي أندي حياة بلا روين وموتا بلا رمسي لو قتالهم أبا سريف ودي Abba Sarif président directeur général Sidna Sall caméraman Amina Ndiaye يا جايب لنا قلالي لنا جايب سنة lisa تانم جاجان جاي ha والله بيتشا يبان غوركو Omar Ndiaye عندي بمي محمد جاجان جاي فاري مرسل يا يم عمر جاي lisa سنة Seydi Sall لم تارو تارم ماما جيبي جرجي بي ماما ñaka nek borom galat social salawi mani tidi gore la directrice la directrice lisa social salawi ma ñaka nek borom galat gi kala ko wi ma tidi lisa ena haalde mon non Hawa Tall lisa
tanum Cheikh Oumar ne jooɗi hawatal tanum toroɗo heewa ɗereji famdatal ki dande talo gueɗo ye hawa tanum Eliman gueɗo Mamadou Eliman gueɗo tanum Cheikh Oumar Foutiyou jiɗi ko dalma Eliman Siré Demba Samba Moutada Demba Aljumaba Halwar pucikaɓe gummi nder Foutane paywaɗo ndewoyi ko jaalo waali mbalto isara bo Demba Aboudel Ahmad Da gore alhamdulillahi rabbil alamin Allah ɗerɗe fof keewi machallah weltare dag dag yo Allah weltini Farba Mahamadou Sega Malal Mamman Diop Farba Thieleji Bocar Massoulou Magny Diop Badamane Fara Afe ɗo natirɗa ɗo tan hayso tawi woni émission huuɓani eɗen mbawi wiide huuɓi sababude machallah ɗo natirɗa e présentation jubɓuɗo ɗo natirɗa ɗo poɗɗa natirde a haalde ɓeɗo yontaɓe ɓeɗo taniraɓe Cheikh Oumar Foutiyou Tall hunde ko jubbuɗa ko ina wayno émission mbiyata ko en gasnimo yo Allah weltini Farba Mahamadou Sega Malal gorko mo daɗel diri hade hay hunde Farba Mahamadou Sega Malal e nder émission meɗen fawru Fouta e tonggode jeego ɓiire namnal min gadanal faade maɗa bisimillah amin jiiɗi namnadema ko faate e kotki Fouta e holno Fouta feccori e nder no Fouta feccori ni ina wiye Fouta Toro Fouta de no yaaji ma nan noon damga ma nan ngenar ma nan boseya kono ina wawno wiyede Fouta boseya walla Fouta ngenar walla Fouta damga kono fof de ko Fouta ina yaaji gonga noon kono noon Fouta Toro no wayni dowlude eno wayni hewrude noppi yimɓe holko addi wiyede eyi Fouta Toro go noon holko addi wiyede Fouta Toro e holno Fouta o feccori Farba Mahamadou Sega Malal Mamadou Farba Thieleji Bocar Massoulou Magny Diop Badamane Fara Afe ndisa ha gassa mbaraw heɓanam lotiso ndisa holko adda assalamu aleykum moɗon ndisa ndeysan Demba Aboudel Ahmad Daɗo farmata Samba Uji Ali Basir sawallama yoro jaam kuɗi teŋella mi salminima mi salmiti mama ma yo jaam salmini Farba Mahamadou Sega Malal Mamadou Farba Thieleji Bocar Massoulou a noddimi ɗo henne hannde manane DSTV e fawru manane Fouta wallahi Seydi Niang min Farba Mahamadou Sega Malal Mama Joba Mamadou Farba Thieleji Bocar Massoulou Magny Diang Joba Demani Fara Afe gawlel fulɓe gila Fouta Toro ha Fouta Nioro aɓe gandi gore isa mbeɗa arde ceelowel waranko am mo Mamadou Sega Malal Mama Joba Mamadou Farba Thieleji Bocar Massoulou isa mbiɗa wonde Fouta aɗa namdi alhaali muɗum seeɗa holko saabi wiyete tan ko Fouta Toro isa waɗi wiyeede manane Fouta Toro nde inde ɗon nde ɓooyi kayre hecci Fouta ni Allahu Akbar isa nde wonno waɗi noon ko Toro woni capital Fouta gore isa mbiɗa heewi so tawi mi yimi hami sofi mi wiya so tawi neɗɗo yeddi ko Toro woni awdi Foutaji ɗi kala tawata ko namnaki Farba Mahamadou Sega Malal wallahi noon kewɗa wiide andu manan ko Toro woni awdi Foutaji ɗi kala isa isa Toro noon woni awdi Foutaji ɗi kala gila e laamu manane Tekruru isa ha sabu aɗa andi so tawi laamuji kalama e nder West Afrique laamu Tekruru haalama ko laamu ɓoyngu gadigu e nder West Afrique to banggue fulɓe kam ko adi Tekruru eɗen gandi wonde manan fulɓe koɗi e nder nokku biyeteɗo Nemadiri leydi Nema e yajande kene ɓuura duuɓi ujunnaje 6 taw laamu Tekruru fuɗɗaki taw Allahu Akbar est ce que laamu Tekruru Allah walli men ene yaha kanko biyeteɗo bijji hamma hawa Nemadiri o bijji hamma hawa laamima Nemadiri gila jeeri bonani kanko adi manande no ɗiɗorno yuɓɓindu toon laamu makko est ce que o dañi boytoli bijji e owga bijji
owga fiila jaa gorga wiya jaa owga rokkuma hinde fulɓe jawɓe buytoli fiila arɗo laami gore jibini hilleri buytoli fiila arɗo laami jibini deeto hilleri yeroba hilleri yeroba rokkuma uruɓe leñol birahima al fullani deeto fiilama arɗo laami laamu toro gore jibini makam deeto jibini jaaliga makam e boɗewal makam e awgalal makam ko adi foof Demba Abdourilla Hamad Dara Fama Samba wuuri leydi ndi wiyete ko Fuuta jomen leydi yen ɓe wiyete ko fulɓe ɗemgal jomen leydi yen ɓe wiyete ko fulfulde mbeɗe yiɗi yimɓe ɓe ganda ɗum matawde hadisa ni woni noon alhamdulillah rabbil alamina on ɗon tekruru yo yimɓe ɓe gandu tekruru ko arabe windi ɗum ñawni farayse winde ñawni so neɗɗo windi ko muynani jombani ñawna en selli tekruru ko pular laaɓɗo cer ko pullo manane ururu biyeteɗo gore buytoli bijji hamma hawa sakkino e les lekki koyli towki ko pullo ururu ɓe batti manane siforade ɗon towki ururo ha wonti tekrur Allah est ce que ni tekrur woni no ardi e wiyete ko towki ururo ko buytoli bijji hamma hawa on honno e les lekki ko pullo ururu lekki ki ko lekki koyli towki caggal nde ɓe telli nemadiri aɓe gara e on saaha Fuuta les o fof mbalwalde ndi fof ko ndiyam hoɗetake ɗum tagi so tawi fulɓe walla wambaɓe jimiɓe mbima jeeri kole donago so tawi jeeri bonano walla telletake ko ma ndiyam woppi place muɗum usti seeɗa nde yimɓe mbawi tellade en deno didorno manani anani e tooro he kono noon wonano tan an deno didorno ko jeeri ko gila nden noon toora gañi gore sabo kanko manane tekruru o wiyama laamorgo ngo ko nemadiri nde ɓe gummi e nemadiri ɓe gari towki ururu woni tekruru towki ururu ko wuro tan wona leydi Allahu akbar won wiyoɓe wonde manane laamorgo ngo wiyete ko tokororo kono wona tokororo ala ko towki ururu ɗon wonno laamorgo ngo nden wonde manane nde ɓe gummi nemadiri ɓe telli manane towki ururu caggal nde fulɓe jawɓe jalti e jaa owga fulɓe ururu ɓe jalti e buytoli bijji hamma hawa on woni joom towki ururu ɗum woni laamu tekruru laamu tekruru wonno koye nder tooro ko tooro fusi sari laaw yalti hen bootoya yalti hen damga yalti hen ngenar yalti hen ha heɓoyi lowre ni noon woni hankadi ha yettoyi ɓundu Kumba bannaɗo Boubou Malick Sy ko ɗum tagi noon sa wi manane Fuuta tan mbiyata ko tooro sa wi Fuuta tan mbiyata ko tooro nde wonno hay inde Fuuta nde ko tooro hecci ɗum ko ɗum tagi wawa wiyede Fuuta damga wawa wiyede Fuuta bosoya wawa wiyede Fuuta ngenar wawa wiyede Fuuta yirlaɓe wawa wiyede Fuuta lowri ala wiyete ko Fuuta tooro nde tawno hay tooro e heccu hay Fuuta e hoore muɗum ko tooro hecci ɗum kono noon Allah walli tooro noon wiyama Fuuta tooro ko ni woni Demba Abdourilla Hamad Dara Fama Samba wuuri Ali Basse Fuuta noon jogui ko diwoɗuji jeeɗiɗi ma mbiya andino didorno manane tooro ma mbiya laaw ma mbiya damga ma mbiya boosoya ma mbiya ngenar ma mbiya yirlaɓe ma mbiya hebbiyaɓe ko noon yaari ha yettoyi an deno manane nokku goto biyeteɗo lowre noon itta koye nder damga lowre manane serti e damga koye 1920 e laamu Abdoussalam Sy Mamadou Mamoudou Allahu akbar Demba Abdourilla Hamad Dara Fama Samba wuuri Ali Basse ko ni addi Fuuta tooro wawi nde wonno ko tooro woni awdi Fuutaji ɗi kala est ce que eyyi ko ni ɗum sifori Demba Abdourilla Hamad Dara Fama Samba wuuri Ali Basse sawlam yero jaam kole teñella est ce que bisimilla ay Allah jarama a jarama Farba Gallat Farba Mamadou Sega Malal Mamman Diop Farba Thieleji Bocar Massoul Magni Diop Jobadamani Fara Afe amin gandi noon hen namdal fof ngal gaddume ma ko pulaari wiyata ko nagge mana fayi ko fof hejjata e barmi amin gandi hen namdal fof a wawa jumpude muɗum
fodde ko jiɗɗa an haalde ko sababude émission o rokkani sabu toɓɓere wootere tan ne wawi wonde émission ayo jarama jarama hayo jarama hayoma dental jeeloji kinnema wona yaware ko fema wona kuti wali jam yurminima hakkude paaɓe ma deddirman alhamdulillah rabbil alamin allah hadisa vrai wali jam yurminima ngakali paaɓe nder weedu hatta ngay tellede yara laaj ha ndeysaan eyo Farba Hamadou Sega malal mojo Farba Ceeliji Bocara Massoulou sababude ne natɗa e premiére namdal men holno Fouta hoɗiri noon kay a haalani min kadi tekrour ko konngol ñawnol kono ene jogii lasli holno tekrour ko adduno ɗum holno wiirete sababude a wi min ko towki uurur ɗum min nani ɗum min paami ɗum min ɗum noon bandiraɓe ƴette bikuji mon e kayeji mon bindon desɗon nde noon ɓesgu fof garoyow ma andu ɗum ɗo haalanoma hanki ɗum noon Farba Hamadou Sega malal yo Allah ɗaccinma e gandal ngal ko juuti ɓoynuma kadi e ñantude leñol ngol alamin amin e ubbidde kadi gueɗe jiyaɓe Allah moƴƴi ɓe saabu ko onon goni bibliothèque de l' Afrique ɗum noon yo Allah jokka ɗum ko juuti gam teddugal nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam so ɗum ɓen ni Farba Gallaɗ namdal men deftugal hen ina wiye almami Abdoul Kadiri Kane kono ina jogui ɓe o yontida laamu Allah meɓe ina woodi hen moni foof ina jogui wuuro ngo jeeya kadi kamɓe foof ndendi génération koɓe guiɗiraɓe kamɓe jontida saabu Elimani Boubacara Kane kamɓe ndendi génération kamɓe ndendi yonta ɓe kebdi hay wondude kamɓe jiidi kadi kamɓe jiidi kono noon holko addi amin jiiɗi famde min kewani hen nande Elimani Boubacara Kane wiyede wonde jeeyama e almamiya beele kanko o jeyanno koye fewjannoɓe walla holko addi o jeeyaka e almamiya te kam fof ndendi yonta ndendi génération ɗon tan woni ko jinnomi namnade Farba kadi kalna ɗum windere nde ene suggi yimɓeɓe kadi demba ɓuurallah Hamad Dado Fama Sambouri Ali Bassir Sawalamu yeru jaam koli teŋella seydi ñang isa an haali haala amirul muminina garwanijo e nder Fouta ha isa holi on almami Abdoul Hamadi Alaji Lamine Mamadou Abdoullahi Ali hamme julɗo kanto koɓɓillo ndeysan vrai kanko woni bajo Padel Daouda Daramana Amina Moussa hamme yero baroto to Jakil kanko woni bajo Padel Jeliya Abdoul Siré Lamine Birame Pamel Cagane Subalde Sala Modi Abdoulaye Dono Kurbarane Modinami ina kanko woni bajo Padel Boubou Kudi Malik Racine Boubou hamme julɗo kanko woni bajo Padel Daouda Daramana Amina Moussa hamme yero baroto Jakil baroɓe ha gore ha ndeysan beele mo jeeya he baroɓe he ni wona nene makko ko barejo Allahu akbar ay kudi Boubou Kudi Malik Racine Boubou hamme julɗo kan o wona kan hano ala annen ala kanko ko barejo ɗum wiyete ko Jakil Diaba ha ndeysan seydi ñang ɗum men juu hen joni le ha ndeysan funtiɓe wonde ko Boubou Kudi Malik Racine Boubou hamme julɗo kan ay kudi nan ɗon kudi ko debbo ha gore ndeysan Boubou Kudi noon wiyete ko Daouda Daramane Amina Moussa hamme yero baro nanani eski ni ko Farba Ceeluji wiyatma dani seydi ñang eske seydi ñang ndeke noon alhamdulillah rabbil alamin Allah kanko manande Elimane almami Abdoul Kadiri Kane kanko wiyeteɗo dikkoriɗo fende Aliwul Kowri jabtoriɗo satigi solo Boubou Gaysirou o nangodiri Samba Anta Boubacara Sawalama e jaaƴe konko e saboye piggal cudde jamɗe ñaami kanko almami adderdo almami Abdoul Kadiri Kane kanko manderdo yeehi ha to wiyete ɓundu to wiyete Fadiga e Daara Lamine o haade almami Sega omo seeni Cheikh Siri Hassan Lamine Ali Seydi Mada hamme birani heeri omo senni mandeno didorno biyeteɗo Siré Dara Demba ɓooye coyo ko nangue e hoore jangu Daara Lamine holmo almami Abdoul senni jalgu Daara Lamine omo senni caɓaɗo biyeteɗo Barahima Almahfour almami Abdoul manandeno didorno yeehi manade alhamdulillah rabbil alamina fooli barak fooli laamu barak o yeehi ha to wiyete manade jeeri bungowi e nder Kadior ɓe nana bungowi no fewi sanne o nangodire damen Amari Ngone Sebel omo latta seedeji holi seedeji makko Tafsir Hamad Ibra Samba Aboudoul hogo seedeji ko mani woloma ganna baccan baɗawal makam baman Mamadou Moutaba e Mamadou halfi ɗum ko bantunaɓe hayre omo senni omo latta seedeji omo senni Alpha Amara Seydou Yero Boussa Demba Birahima ñokono Souleymani baban Mamadou Alpha Seydou Alpha e Bocar Alpha ɗum ko babaɓe hoore fonde omo senni nangue e hoore e jeeri bungowi holi on el fekki matma Samba Defa Ramata Ali Dioro Birane Pamarel Cagane Suballe Salamode kanko ɓuure Birom Kujja ɓuure
ɗum men cagal ɓuure nangue e hoore jeeri bungowi Demba dañi koɗo de wallahi min dañi koɗo omo selli manan denodiɗo alhamdulillah rabbil alamina ceerno Cissé daado aali jogu dewo yannaki maali tukunuɓe hamme rewan paata jawo to kolcil seeɗo omo nangana temedere ha juuɗo temedere kori nangandemo omo dara yeeso almami Abdoul ande ɓe mbimo Cissé joom ɗereji yala mbiye kam ji Cissé joom lowande hande wona ɗereji kalata ko lowande kalata gati mbeɗa nangana temedere ha juuɗo soko temedere mbawa nangandemi seydi ñang almami Abdoul wi keɓa temedere nanganoɓe Cissé ene juula mana ne juulani salli fala juulani Allah sara deke temedere mbawa nangande Cissé ɗo Cissé nangande ɗumen ɗo o wi allo kubar joyi jane makko jeegom jane ndimangu omona lele karwel jeeri bungowi ɓe mbiya ɓe jaɓanamo almami Abdoul wi ala gacce Cissé lelo saabu ɗo taƴi ɗo omo taƴiri andenoma omo dawɗi korka omo wonde salligi kacce mo taƴani yo yurmende Allah wone makko jibine yummali ceerno Cissé ama ceerno Cissé suwade ceerno Cissé ɓe mbi ñandanage hoore jeeri bungowi almami Abdoul Gadiri Kane alamo hulani Demba Abou Sow ɓe mbi alamo hulani sona almami Abdoul o wi hay minne kaymo huuli wona biran buubu ko nangue e hoore jeeri bungowi Samba buubu ko nangue e hoore jeeri bungowi Jafara buubu ko nangue e hoore jeeri bungowi ɓe ko hawmiraɓe makko ha heddi ha awdi Allah on woni paɗel buubu walla mbiyamo kudi buubu o ko debbo woni yuman amirul muminina Fouta Garwanijo nene makko kanko almami Abdoul Gadiri Kane o goto heddiɓe ɓe fof keddi ko wolde makko e jeeri bungoyi nde o yahata nde duhol yeehi kosam yeehi Biran buubu nangue e hoore jeeri bungoyi Samba buubu nangue e hoore jeeri bungoyi Jafara buubu nangue e hoore jeeri bungoyi toroɓe mbima buubu kudi Malik Racine buubu hamme julɗo Kane a ƴewtata ko ɓiɓɓe maɓe kamɓe de ɓe parwi o wi ala ɓe parwani gati so tawi kimama huɓɓi almo tagilamo mar waɗi morle caaki gable poɗɗi balɓale ndimango ɓitti bandude ko yeeso caggal nangui gore dabɓe ɗe jiida cirlol sariti condi waɗi niɓɓere hirkeji ɓuttima peccitimaɗi mawɗo yimi wayli so tawi aɗa moolo jambata ñaago dokko jawdi jarama gallat o wi manana kala ɓurɗo hulde gacce o wi on ɓuurata ɓadade condi woni gaddotoɗo mayi soko kippiteɓe mo tawɗum no fiɗira caggal fof wona min jibini ndeysan firto on ko dogannoɗo eyyi gore birani hippira tawa fiɗa ko kerel wudde o goppe lelo nde fiɗirte nde dogañi komin jibini Jafara hippira tawa fiɗa koye kerel wudde o goppe lelo komin jibini nde fiɗirte nde dogañi Samba buubu hippira tawa fiɗa koye kerel wudde o goppe lelo komin jibini nde fiɗirte nde dogañi heddima awdi Allah o woni mande paɗel jeli Abdoul Siré Lamine woni nene makko kanko almami Abdoul Gadiri Kane kanko almami Abdoul Gadiri Kane noon Allah wallimo ko ɓiɗɗo dimatnajo no kalirno ɗen e radio ɓamtare ma rewde saabu kanko almami Abdoul Gadiri Kane ko taɗum alhamdulillah rabbil alamina Allah aali hamme julɗo Kane woni mo fulɓe mbiyata hamme julɗo kono o wiyete ko Zeynil Abidina Daouda inno Sirif Sidil Yas fulɓe mbimo o janggi ɓaari o firi facciri ɓe mbimo hamme julɗo Kane andiraɓe ƴette bikuji e kayeji moɗon bindon kanko almami Abdoul Gadiri Kane ko ɓiɗɗo mande no dimatnajo o feri dimat noon ɓe gari koɓɓillo o ummima koɓɓillo kanko o yeehi to wiyete appe ha gore fiilede almami yonti mami ar hen kanko Cheikh Souleymani Bal o lewti ha lawol darima men gartoyi hen ha ndeysan émission men wona goto aɓe jiilo hande ni aɓe jiilo hol poɗɗe wadde almami ɓe dartini mana nde aaleɓe makko foof nde wonno waɗi noon laamu almami ɓe jogui ko aaleɓe muɗum ha gore Alpha Ali Sidi en Alpha Amar Seydi Yero Bousso Demba Birahima Ñogoro Souleymani en ndeysan gore ko noon ɓe jaari haɓe goni mana nde aaleɓe jeegomo aɓe jiilo Alpha Amar noon ko kanko ardina wiyamo yeehi manane ko duumi dumunno juɗɗo omo oɗo setene rewi caggal makko kanko Alpha Amar Seydi Yero Bousso Demba Birahima Ñokoro Souleymani mana aɓe jiilo hol poɗɗo wonde almami ɓe gari manane Abdou Karim nde wonno waɗi noon kanko Cheikh Souleymani nde ɓe Cheikh Souleymani Bal nde ɓe gandi hen nde ɓe puɗɗi yiilade haɓe puɗɗi tampude o wi on tampi on jiitani taw o wi o wi foti wonde almami ko Abdoul on saaha noon jawanɗo goto ne wiye Abdou Karim Diawan Ceerno Palil Daf ko gando cettowo kuɗi kelowo kaatumeji haaɓe Allah jingo jale jimayi ɗire ceerno mo daha muɗum selbani ɓe pokkiri ɓe payi toon ɓe mbi Cheikh Souleymani Bal wi Allah wi ko an wonata almami o wi on keñima wona min o wi so tawi wiyama ko Abdoul tan o wi ha ko Abdoul Gadiri Kane
ha hande de ɓe gaccani taw ɓe gari almami Abdoul ɓe mbi ko an wonata almami o wimi wonani almami dimaɗi ɗi jeehi noon ɓe gari aale ɓe boosoya anduɓe muɗum ɓe tawi won hen ko anduɓe soko nunɗal mumen ene manki ko ni mbawɗen wirude tawde ko télévision allahu akbar ɓe tawi won hen ko nunɗuɓe soko gandal mumen ene manki ɓe tawi won hen ko anduɓe ko nunɗuɓe soko joor keecagu mumen ene manki jorani keeci mbawata ñawdude sharia Allah o no foti waade ni ɓe tawi won hen ko anduɓe alhamdulillah rabbil alamin Allah ko nunɗuɓe ko yorɓe ƴiye keeci kono noon ene ƴoƴi ha ɓurti ƴoƴere nde aɗa andi neɗɗo wiya ko yo ƴoƴ kono oto won kererere ene ƴoƴi ha ɓurti wiyama noon tawde ɓen ene ƴoƴi ha ɓurti ene mbawi so ɓooyi ƴoyre mumen ene mbawi yaltude falsifié mbiye ene mbaɗa ene change won certain constitution ngaji taw koye nder ñawore Allah ala ɗum ne wawi wonde tuubakiri kono noon manana ñawore Allah nde deftere saria Allah nde deftere ɓurana Allah nde hay hunde ɓeydetake hen hay hunde ostatake hen ɓe kuuli hade mabɓe filde gando nunɗuɗo lamɗo ɗemgal jawɗo ƴoƴƴo so ƴoƴi ene yaha ha wona nokku wiya ene waɗa ene change lawol ngol ɓe tawi won hen aɓe jokki yiilade de ene manande no didirno ko anduɓe ko nunɗuɓe ko laaɓɓe ɗemɗe alhamdulillah bil alamin Allah kono noon kadi jomumen ene leeli aɗa hunde lelde kay neɗɗo ene waɗa ko juumre fonde ñawde ɗum ware neɗɗo waɗa juumre fonde hippude ɗum fiya ɗum larbe ande neɗɗo waɗa juumre fonde dumbude ɗum kono fof noon taw jomum ɓe ƴeewi tawi o noon ene leeli omo leefi neɗɗo ne wawi wonde e wadde ko boni taw o yawata ummade o harto ɗum walla o ñaawa ɗum fodde nde ɓe deke noon ɗum fof dañama hen leefɓe dañama hen goppirama sababu nde leefre mumen dembaɗe heɗide ni woni noon kadi ɓe garte Cheikh Souleymane wiɓe Abdoul ɓe paare Abdou Karim Diawanne wi mbimi koto mbimi mun to ko almami Abdoul Kadiri ɓe gaare makko Alpha Amar Seydi Yero Bousso Demba Birahima Ñakoto Souleymane dañi hadisaji nura Allah sallallahu alayhi wa sallam e ayeji ɓurana ɗe haalanimo wonde so tawi mission Allah ƴettama fanama e jiyaɗo Allah so tawi ko kanko tan sisi ɗon so jaɓani yo ware o yaltinanimo ɗum e nder manande no didorino hadisaji e ayeji anni deno didorino jomiraɗo subhanahu wa taala almami nani hadisaji ɗi faami koɗi joopi ko almami nani man deno didorino ayeji ɗe o faami koɗi joopi ko o huli o wi wadde mi watte mon jeehi ha daña manande balɗe tati garton ɓe ndumti wiyama balɗe tati wiyama lebbi tati almuhimmo o naati halwa omo yiɗi weydude noɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yo weeɗanmo jomiraɗo subhanahu wa taala nguɗo laamu pawangu e dow makko de an joomam ya an Allah min almami Abdoul Kadiri Kane mbeɗa jogori wiyeede yomi jooɗo e nguɗo laamu mbeɗa jogori jaɓrude sababude mande ko laamu ma mbeɗa jogori jaɓrude ɗum mbeɗa jolna Fuuta e laana Malal so tawi nguɗo laamu mbeɗa jogui hen wune mi ñaawa mi jooɗo e jappere hami iwa taw mi ñaawata ko lundi sharia ma mi ñaawata ko wonani welluya ma ya an joomam ya juɓɓinami nde jappere ya an joomam so tawi mi jooɗima e ndeɗo jappere mbeɗa jogori manane funtirede jawdi homtirede mande no ɗiɗorno manane kongu aduna e belaɗe muɗum ha mi ñaawa hen ko lundi sharia maɗa an ya a joomam yo oto Allah waɗam manande jeeyaɓe e nguɗo laamu ya jeeyam an joomam joni joni mi maaya jomiraɗo subhanahu wa taala huncini mo Allah sallallahu alayhi wa sallam yagtatan laamu naman taw koye perla wona e kollu wona e ɗoygol ande walla ko hatifu rabbani kene wona hen fof ɓe kollirimo almami Abdoul an ma jooɗoɗa e jappere almami aɗa ñaawa e sharia Allah aɗa ñaawa e belade Allah no ha koota e joomma a lundota komi min Allah a lundata ko sériyam a lundata ko ɓuranam o wi hatte ɓe gari o jaɓi fiilede ɓe ittimo appe ɓe gaddimo ɗo wiyete koɓilal yiiloɓe ko wuro jawɓe humayɓe ɗum wonanami humaynaɓe ko woni humaynaɓe labba demba e tibili demba alijam labba birama alijam labba ɓe gaddimo ɗon ɓe piilimo demba ɓuurilla hamadar fama sambouri ali basi sawalam jam kuli tengel fiilgo makko noon kanko almami Abdoul Kadiri Kane
manane ɓe kewani hewɓe tawaka wiyama tawtoraɓe filɓe makko diwani yimɓe jeegomo wadde ko aaleɓe makko tan e boowal tatamal laaɓngal boowal Allah manan de holko sawndimo salli nguru ngu woodi garɗo wirti ɗum mami gartuɗo taari min kala mon hol wirtunoɗo salli nguru ngu woodi pawɗo hen deftere sharia nde mami gartuɗo min kalana mo woodi tawɗe hen pawɗe hen deftere ɓurane nde mami gartuɗo min kalana moɗon woodi joƴƴinɗo saralla ka mami gartuɗo min kalana mo woodi joƴƴinɗo sala muru ndu mami gartuɗo min kalana moɗon jarama kanko Allah Abdoul Gadiri kan o dari e dow salli nguru he ɓe gaddi manane deno didorno lefol danawol tal metelol ɓe piile dow hoore he ni woni almami Abdoul Gadiri kan fiilama Demba Abdoulaye Ahmad Dado Fama Sambouri Ali Bassi Sawlam yer jam machallah woni noon mbiɗa holko tagi Elimane Boubacar Kane jeeya kay alma maga te kaɓe fondinde génération kaɓe fondinde yonta hilale ayel Abdoulaye Sarif Dimasqi Abdoulaye ibnu Hilali ayel Abdoulaye Sharif weltiniri ɗo noon Dieynabou Kane Sy Hilalu Saghir mbiɗamo beltinirɗa Dieynabou Kane Sy to Canada wondude Abou Sy Seydi Kane Seydi Sy ko gonga ɓeɗe nanamo e taniraɓe julɗo Fuley wele toon to Calaga wele mana jeeya koye taniraɓe Elimane Boubacar Kane eɗen beltiniri ɗum hen ko gonga Demba Abdoulaye Ahmad Dado Fama Sambouri ɓe beltinirɗa ɓe fof ko weltinirteɓe kalanto mami ko kan hande kalanto mami ko tagi mbiɗa pourquoi kanko manan Elimane Boubacar o jeeyaka e laamu almameɓe gore sel almameɓe ko 37 adi joƴƴinede almami ko almami Abdoul Gadiri Kane 1776 o jooɗima duuɓi 32 sakkiri laamede ko tafsir ɓoggel Baba Ly tafsir ɓoggel Amadou Sawa Demba Bouba Abba Nuhi Birahima Jamli to liituɓe Jaaba 1890 caggal nde tubakoɓe naati kanko woni heero o sa nani heero Sénégal walla soɓe kaali ɓe jaltinanma goto ɓe mbima o woni heero di Sénégal ala heero di Sénégal kay ko Baba Ly tafsir ɓoggel Amadou Sawa Demba woni heero kay ko nde tubakoɓe gari nde holno ɓe tawi laamu e juuɗe muɗum woni heero kay ko Cheikh Souleymane Ba woni heero kay ko almami Abdoul Gadiri Kane heero dañete koye nder fulɓe wawi almameɓe 36 almami Abdoul Gadiri Kane ha Baba Ly tafsir ɓoggel Amadou Sawa Demba Bouwano Birama Jamne hame Fadallah ɓe mbi wonde mana mbiɗa pourquoi kanko Elimane Boubacar Kane o jooɗaki bajjo Coumba Houleye Boukary Bela Jam Silman Mama Samba Aleydi Bana Birom addum Demba Boubacar Demba Saydou Hounde Racine hamme julɗo Kane ko Houleye gagnage Thiaw Lodou Farmata Demba Duwarata Thiaw Thiaw ɓe fanay wiyete anande alhamdulillah rabbil alamina manana yuman almami ande Elimane Boubacar Kane Saydou Hounde Racine hamme julɗo Kane Saydou Boubacar Saydou anca Abdallah Moutar Jadi Niang Badio Asa Galla Ndiaye ma Modou ma Moutar mi anda fof ɗo gardata mi o toroɗo hade mi famduma ene jeeno e sarɗiyeji laamu almami ɓe mbi kala manane jaajɗo leñol jooɗiɗo e jappere laamorgo leñol aɗa yaaji leñol aɗa tawi laamade aɗa satti laamade taw kadi koko ɓooyi ɗo gonɗa ɗo e nder diwan mo gonɗa o kadi ka jiidaɗo e nder leñol ma ka laamotoɗo ka jiidaɗo en ƴetti laamu ngu kadi kala gorɗo hande e jappere laamiɗo gonɗo e jappere leydi mumen ɓeɗo foof eɗen ndento lamminde ɗumen saabu waɗi noon kolaw lawal teddi saka noon nde meewa bi mi yejjitino ene jogee almameɓe ɓe woppiranoɓe sababude ko lamɓe ƴeewi ɗum sababude ko lamɓe ko anduɓe ko nunɗuɓe ananani kono noon ko lamɓe kadi ko wulɓe jaw mbiya wonde kolaw lawal teddi saka ne meewa biri kala neɗɗo moɓe gandi oɗo ko toroɗo tan toroɗo kono noon ko jooɗiɗo e jappere yimɓeɓe ne gandi holno laamu muɗum way sañji anandi kanko laamu almami ɓe ndentimo on holko ɓe ndentori on
ɓe mbi kololowal teddi saka ne meewa biri neɗɗo woni lomtiɗo e jappere tanum laamima diwan woni laamɗo cañƴo so tawi en itti laamu almameɓe en mbatte juuɗe mumen ngun laamu cañƴu ngu o tawi ngu o jooɗi e dow muɗum ene wawi so tawi yeehi ni haw o jooɗima woni almami o waɗi juumri e nder laamu he taw omo jogui puissance doole ɗe ganduɗa ɗe sen jiiɗi ittudemo e laamu makko en mbawa seɗen piila hay sino tawino ko tanum laaminoɓe oto piilen jooɗinoɗo e jappere nde laamu alme meɓe sosetede on saaha Elimane Boubacar Kane ene fiila Elimane Dimat ko kanko ñawata kanko yamirta kanko haɗata seydi kanko woni bajjo Kumbu Huley Boukary Bela Jam Silman Mama Samba Idi ɓi Demba Illi ɗum noon bandiraɓe diaspora mana téléphone la DSTV oɗon mbawi wadde 78 308 08 81 78 guitare française onon yo ar mbeɗa andini heddi namdal tatabal ko adi émission no gasa hakkude Elimane Boubacar Kane Cheikh Oumar Fouti Tall ɗum noon bandiraɓe diaspora Sénégal TV jogli windere kala ɗo mbawɗon wonde oɗon mbawi wadde 78 mbaɗon 308 mbaɗon 08 81 ɗum woni noddirguel guel ganduɗa sa noddi e émission Fawru Fouta mo Demba Abou Sow hande nati ɗo grand invité machallah invité de marque bibliothèque de l'Afrique bibliothèque de Fouta mo ganduɗa falilele hamdou so tawi woni o lelima qaabi leyla e nder jammagu omo woni ɗoygol a fintinima wi Mamadou Sega Malal ɓe ɗiɗi kalnami lasli Fouta Mamadou Sega Malal ɓe ɗiɗi kalnami jiidugal Foutankoɓe e nder Toro e nder Damga ko woni ɗoygol ko foof mo haalane ɗum noon fallila ilhamdu min ñagonomo yo gurdam ɗam juuta wodiri e cellere kisal mbimi so tawi hande wonno ko saria yimɓe jeddodirama e saria walla woodi ko majjodiri e nder saria hande so tawi asko ngo wattanoma ɗum walla tarik lasli Fouta o wattanoma ɗum yimɓe jeddodiri hen sa naami o Farba Gallat mo ittu mon tigui e niɓɓere o faana mon tigui e lewla walla humpito lasli Fouta jiidigal Fouta asko Fouta ɗum no min ñaguinnoyo Seydi Niang hande sa ala gaynago sam ilel Seydi Niang sam milen woni naate ladde camme hade sa Seydi Niang sam milen holno mboddi mawde natirta wuro nangue ori hade sa hakore sam milen wima holno mboddi mawdi natirta wuro nangue ore ma wari ma warama hadisa Seydi Niang yo salamu aleykum moɗon ɓiɓɓe fulɓe fajoɓe gacce ñawdoɓe ñalade wasatoɓe ƴiye dappuɗe hadisa ye salamu aleykum maɗa DSTV salamu aleykum maɗa Fawru Fouta Demba Hamadi Demba Abourella Hamadara Farbara Kaburi Ali Base Sawalamu Yerjam Koli Tengele Farbarwa Pullum Farbarwa Ubulio Sogal Mijasani Makai Diwatamam Ngareje Ngayo wobba gorloji ndene ngayo wobba jeeri manane walo Ali Amadou Moussa Paate heɗo guiɗoma sehima Ali Amadou Moussa Paate dental ceeloji Libreville ore ye en ɗan sowanaɓe ye Seydi Niang ɗum noon bandiraɓe mbaɗe 78 308 08 81 ko wona ɗum ko Farba Hamadou Sega Malal ɗo ɗo jaltinɗa guitare française o aɗa jaggi Alpha Makki Tara Cheikh Oumar allo assalamu aleykum assalamu aleykum assalamu aleykum bisimilla
allo assalamu aleykum wa rahmatullah Farba Hamoudou Sega Malal la ilaha illallah ɗo ɗo jannguɗa wallilamɓe julɓe koni Cheikh Oumar Djinganawe ndeysan eɗen beltinira ɗo nete Sharif Aliou Gassama ko giɗo Cheikh Oumar al Fouti Tall ko giɗo ɓesgu Cheikh Oumar al Fouti Tall Mamadou Rasulullah woni ko to États-Unis d'Amérique wallilamɓe julɓe koni Cheikh Oumar Djinganawe o woni Sharif Aliou Gassama to Gassama. États-Unis d'Amérique Gassama Baro. Demba Abi Sow kadi Gassama Baro. jiɗɗo Cheikh Oumar al Fouti Tall woni ko États-Unis d'Amérique andi sa wi Gassama a wiyata baroki ha gore ma tawde wona mi ko weltinirimo tawde. noon mi teddinirimo émission ma o ele Aliyul o Barni moƴƴet kadi hakkille o dohdu Aliyul Barni yo Ali Eli Sambo Eli Moussa Eli gore. téléphone ne haalda e maɗa bisimilla assalamu aleykum wa rahmatullah lamde diine Djinganame allo assalamu aleykum min nanma noon no retour o ma taw min nanma de amin nanma sanni sanni allo assalamu aleykum amin nanma eyi ndeysan kanko koccitode no mbiɗen ni professeur Bocara Dieng gorko mo kasga makka weyne Moussa weyne maño weyne jiɗɗo mi korsiɗɗo mi no woni ko États-Unis d'Amérique sargan makka biran makka jam jam sargan mbaño jam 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 mbaño jam jam sargen jengɓe mbiɗa heeɓi yaqin omono waɗa suivre émission hol goɗɗo mana c'est Dieng sokhna Rougui Tall Rougui makki Habibou Nour Cheikh Oumar Foutiyou julde taske fof o jogui ko Demba Abou Sow 10 métres jasinaire makki Habibou Sam. Nourou Cheikh Oumar ndeyssan Rougiyata makki Habibou Nourou Aman Nourou makki Nourou Habibou Hakore. Nourou Saïd Nourou Sokhna Lamine Rougui Tall an Nourou jeyɗo. Fadima Nourou ɗo nodde Ramatullahi mo makki assalamu aleykum wa rahmatullah assalamu aleykum wa rahmatullah bisimilla amin nanma noon sanni sanni hoto hettoto radio yo wuɗɗuma seeɗa mbawamin nande tigui tigui no hannirta ni no mbiɗen ni Sokhna Rougui Tall wuddude joom galle muɗum Adama Sow ko arɗo Bantu yo tan Hamadi Mouhamadi ibn sakkudu moodi boy bikari hinna Ali Diawaye jaalaɗo Ali wulle ya daynayi pulle fo mo jokkake maɗa hayso waɗi kago ko koro kellelalaɗa tawete toon wana e kosam wana e kosam Farba Mamadou Sega Malal dine jinganam assalamu aleykum wa rahmatullah lamɗo diine jinganama gore. silama dina rokka laaɓide Cheikh Oumar a jinganama debaɓurillah mbaɗe 78 mbaɗon 308 08 81 téléphone la DSTV so noddi inchallahu rabbi mawon keɓ amen no hannirta ni ɗo ɗo Farba Gallat nangui guitare française o ene nangui morceau ɓeɗa ara ene nangui morceau mo dañi kala yowat ɓoyi koko iwata wallahi gonga ñande woldema yedinirayi yimba sa ko nanga laaɓide Cheikh Oumar jinganama Seydi Tall yimba sa ko nangam peeje makko pirta laaɓide Cheikh Oumar jinganama la DSTV hande dañi koɗo machallah invité de marque Farba Hamoudou Sega Malal troisiéme namdal meɗen ko nangi téléphone o assalamu aleykum assalamu aleykum yo ɓe ngari bisimilla mo bisimilla heɗon min manki nandema no fewi sanne sanne woɗɗin radio o seeɗa goɗɗine radio o seeɗa min mbawa nanodirde e moɗon allo wa aleykum salam wa rahmatullah Chérif
Serif Aliou eyo Serif Aliou Gassama mo kalden joni joni haala mum États-Unis d'Amérique Gassama ilal el barni hayo Serif bismillah Seydi Gassama wallahi Farba ne hettima no fewi sanni salmitimama yo Allah o weltone kaldu nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam amin ya ilahi Seydi Gassama est-ce que Seydi Gassama wallahi yo Allah weltine Seydi Gassama wallahi Seydi Gassama Gassama haala ɗo ko haala o man gabayodiri gila ɗen hitande gonga kalɗa Gassama a haali gonga yo Allah o weltone Seydi Gassama émission ko an jeeɗima an teddinirama an dendagal musidɓe hono ma en yo Allah weltonoma Gassama Baro est-ce que hanke tan omo noddame ma haala o wi ballal makko inchallahu rabbi so mo gurdam no juuti caméra moƴƴo tiiɗɗo mana gurɗo e la DSTV gon kay nani e juuɗe makko gonga tawata ɗo caméra ji moƴƴi guurɗi ɗi sabu DSTV ene golla albarka mi yi oɗo studio mi yeehi téléji kewɗi kono mi yiyani hono studio DSTV Seydi Gassama eri Aliyul Barniyu dowr Aliyul Barniyu alele sambele Moussa edi Hamedou ndesan andi mi winoma nane manti Moussa Eliman Demba manti Eliman Mamadou Eliman Demba manti wonti Gassama naɓe Amadou Eliman Siré Eliman haadi Amadou Djibril Mamadou wiyete Ceerno Barmour so tawi neɗɗo yeddi wonde mande no didorno jeddi mbaɗi hakkude galleji ɓiɓɓe Fouta e ɓiɓɓe asli soɓe jeddodiri yoɓe nannu Farba Ceeloji Mouhamadou Sega dawi nekki mo yeddi kedde waraɓe kedde maɓe keddi yo nan Farba galla non kay Farba hande de la DSTV dañi grand invité de marque Seydi Niang peeje makko pirtama namnal meɗen eyyi hakkude Elimani Boubacara Kane nde Cheikh Oumar Foutiyal felliti jihadi holko Cheikh Oumar Foutiyal hol pille e holko Elimane Boubacara Kane wadde Cheikh Oumar Foutiyal ko adi omo felliti jihadi ɗon tami jumpanaɓe misal mbiɗa holko Cheikh Oumar Fouti toroɗo heewa ɗereji famɗatal kiddade ko gollodire Cheikh Oumar ko gollodire Elimane Boubacara Kane ɓore ko Cheikh Oumar wiyete Samsu Zairati wa Shulatu Nurin tatawaggadu fi handasi zalami nangue jollor docotal annore gal ina yayno e wimboji niɓere ɓe mbi Allah warimo Allah warimo yiɗi saka mo rewata ñamani sa namdi Mama Sega Allah haali Cheikh Oumar wallahi mare gonda ko jiɗɗa ko jokkidde amin gandi ɗum koko ñallan ɓerde ma la ilaha illallah a namnima wonde manane Cheikh Oumar Foutiyou nde rokka fiyande diine ko adi fof yo yimɓeɓe gandu Cheikh Oumar wona dawol gotol dawi o dawi halwar o juuloy haramayni omo wonde sallige kecco mo taƴani baade yeeso makko waylaki arabe ɓe mbi mari o toroɗo komo kurus murotoɗe e o mo jaɓurɗe tekke o mo alkabeje laalaɗe mo taltali bokko ɗum ko hajju makko o dawi ko adi ɗum dawol yidde yiiloyade gandal caggal ɗum o arti o yeehi hajji baytillahil haram caggal ɗum o arti o waɗi manane fergo wiyetego dawa ilallahu taala holko woni dawa onon manandino didori no noddude yimɓe fewde e lawol Allah nehe a pittali mumen ha ndeeƴa manane mbawa rewde e sharia Allah Seydi Niang
mbaɗa mbawi wadde 78 308 08 81 numéro la DSTV mbawon jokkodirde e meɗen e nder émission Fawru Fouta invité de marque Farba Hamadou Sega malamo gonga noon Farba Ceeloji ko gonga kalɗa a haalino nane mbiɗa Seykou Oumar omo andi mo waɗi noon ko kamɓe koddi ala ko kanko woni Farba Seykou Oumar o mbaɗa invité wona kanko woni Farba Ceeloji Bocar Takko ndeloma Biram Jegui Soundiouka Seykou Oumar jogui ko awluɓe tato holɓe en holi ɓen gawlo mo ganduɗa o biyeteɗo tani ko yaadino e yaaduɓe e muɗum e gawlo biyeteɗo oɗo ko jannguɗo tarik ha wawi tarik Seykou Oumar e gawlo mo ganduɗa o kamɓe jibidina e nder ceeloji kanko o woni élimane seeloɓe kañum woni Farba Ceeloji o woni taɗum Mamadou Sega mo mbaɗa invité o min komi Seykou Oumar e ƴiƴam komi Seykou Oumar e taarih komi Seykou Oumar e ɗoftal demba ɓurillah Mamadou Fama a dañi koɗo min dañi koɗo assalamu aleykum wa rahmatullah Waalaikum salam. Min calmitimama holi musidɗo e to noddata A salminama juuram. wallahi min calmitimama no fewi sanne sanne Eyyi min jiɗɗo ko haalde émission seeɗa min beltima e noddaɗo ɗo bana ko émission o. wallahi minen ɓuuri weltade kadi yo Allah weltan holi musidɗo e to noddata O wiyete ko Ama Ndiaye jeeya dole no woni fam. ha gore Amadou Ndiaye Bay Amadou Ndiaye Bay Seydou Baylo Mayram Dade Dembamadou ndeysan Jarama wallahi holingel daɓɓel to wulago dono bamum dono babiraɓe janande wallahi premier coordinateur dental ceeloji daɓɓel to wulago bisimilla ma e siftini kam gueloɓe so wona yo yurme ndal wore makko te Amadou no mbaɗɗa ndeysan min beltima no fewi. est ce que yo Allah weltini ndeysan Dole na fof wonɓe fota ɗum beltino belti émission o. est ce que yo Allah weltono Allah weltonoɓe est ce que Abou Bayla en Mama Ablaye en Hamidou Ndiaye en kamɓe kala Ndeysan. gallo fof. mi salmini guiƴam Abou Guissé Wallahi amo hiɗima mo salminma. min mbaydodiri mi salmini wono fewi sanne sanne Saabi Thiam tinni bonɓe. est ce que min calmitimamaɓe no fewi sanne Eyyi gollere naɓe fof en calmini moon e ɗum baɓe naɓe ɗowellaɓe salminaɓe calminma mum no fewi. gore wallahi yo jaam salmi on hettima no fewi ndeysan onon koye hannde jeebgol moɗon ngol on jeewaka elli e yeeɓoɓe manande no didorno match final hakkude Sénégal e France wallahi ndeysan taw ala ko joƴƴini moɗon so wona oɗon paadi ko kewnoɗon fadde ko DSTV wallahi ndeysan émission meɗen mo ganduɗa oɗo wiyete ko Fawru Fouta Demba Abourillah Hamad Dado Farmata Sambouri Ali Bassi Sawlam Yero Jaam Kuli Tengel ndeysan Seydi Niang ndeysan jarama Seko Oumar we jarama yo goram assalamu aleykum min calmitima min juurimama sanne sanne hoɗi musidɗo to noddata gorko moƴƴo o yo ko ɓi Sharif Abba Sharif Tokoso tanum Sharif Abba tanum Mayram Sharif est ce que tanima kamɓe jiɗima e baba taniraɓe jiɗima baba est ce que seydi mana Haydara yo Allah weltono moɗon est ce que yo Allah weltono moɗon sanne est ce que yo Allah weltonon sanne est ce que yo Allah weltonon est ce que est ce que est ce que maɓe nan so Allah can kon est ce que Seydi Haydara min beltima no fewi sanne sanne yo jaam salmina Sharifaɓe can kon isa بزورة خير الخلق نلتم أمدي به نلت في الأمر لا بتأهلي لنصرة ما قد سن دامة نقولي سوفني بأمري وجايل أن لي حياة بلا روي وموتا بلا رمسي توقسيكم مريم رتاني شريف نرى الله صلى الله عليه وسلم بدا وند الحمد لله رب العالمين الله kanko Cheikh Oumar Fouti nde ummi halwar
o waɗi manane mandeno didorno fergo makko hankadi o ummimo waɗa dawa o ari andeno didorno manane ha dinguiray ɗo no adi wadde galle won nodduɓe hankkide namnomi Saykou Oumar caggal nde feeri hoto waɗi galle nde ummi galle bam makko galle tani ko Saydou Antoumani halwar mbumay Allah mandeno didorno manane halwar mbumay galle Allah ndeppo kirimeje gawle ngabuleji wuuro amen halwar andi min woni gawlo polwor hoɗo hakkude galle ceerno Sinthiou e laamu toro arɗo gueɗe e élimane seeloɓe taw koyɗe muɗum peretaki hakkude duɗe kala ko kalɗa ɗon de jeddingala min gandi koɗo laawi surtout laamu o yeehi ha dinguiray waɗi jamma goto mo weyde noon Allah sallllahu alayhi wa sallam ko ɗo erago Allah haalde makko wimo Cheikh Oumarul Foutiyou usinta fil jihadi fi sabilillahi wa rasuli heyma Saykou Oumar guel ɗo ummo fello e jihadi a sakkitama fiyande dina a sembinama e dow hefere ɓe laabi certuɗi o ummi o windi lettre uji tati hen goto totti Alpha Oumar ceerno Beela keddiro o tottumi Elimane Boubacar Demba Yero Manti Bay keddiro tottumi ceerno Boubacar Fayo holkoɓe nawi lettre uji ɗi holko winda e majji wuro fof ngoɓe ngari e Fouta ɓe mbaɗa meeting ko waɗoɓe politique ɓe mbaɗata joni ko ɓe jiiri ɗum ko arnoɓe noddude woldiyankoɓe Saykou Oumar ɓe mbaɗata ko joowe leydi on saaha tanta ala pojom ala ko leydi joowete ha heewa leece mberte e dow hen haaloɓe adduɓe message oɓe daro hen yimɓe daro less soɓe bindi lettre uji ɗi assalamu aleykum mon Foutankoɓe Saykou Oumarul Fouti nulama omona to wiyete dinguiray ji u holkoɓe bindira hay lettre uji he ji u musri'ina li saadikum tanalul ladil qadnala ittul min al khilli bani Fouta toro ɗuri sina fi hikana usulikum li ajli jihadi ji'tum fi Fouta bizali holkoɓe mi farko horo wat seydi Tall tuubu farji uuli turasikum jihada adu wallahi dawman bila batli he tuube duttuɗe e nonanteri mon onon Foutankoɓe hono no gonirɗo ɗon so holi on ɗon jihadi habde e heferɗe andeno ɗiɗono kadi foola ɗumen taw adda e denguinde ko ni Saykou Oumar noddirtuno Foutankoɓe jiya neɗɗo ene jooɗi annore lettre uji ɗi tappo e becce muɗum o arta galle makko joom suudu makko ɓaddinamo hirade battari wimami haari joom suudu makko ɓaddinamo hirade o wimami haari i babuyam holko gonduɗa o wi hande ɗo gonmi ɗo wonko tappe beccam he hay sono mi ñamani mi heyɗani ɓe goora noon ha wona 3 heures du matin o wiya joom suudu makko o ummo jooɗo e dow leese hoftidira e jeewo makko aɗa ko kalanto mami komi suuɗata tinno e hoorema o wi babuyam holko woni o wi mi yehino nane hawroyde e noddoɓe Saykou Oumar annore makko tappima e beccam tinno e hoorema min hankadi mi rokki fittandam ndu jihadi de mawburella mami haali émission me hay komi meeɗa haalde wallahi min dañi e komi jaadowo e Saykou Oumar tinno e hoorema noon babuyam tinno e cukalan ma tinno e enɗam ma tinno e enɗam meɗen kala ɗo min gari mbeɗa wonde Saykou Oumar so tawi golle ɗe mbaɗama kimamanta huuɓi almo taguilama mor waɗi malle cokki gable poɓɓi manan holko gollimi ma message arte maɗa wonde min joom galle ma o mi golliñana wolde naggam kala no jooɗiɗa lebbi tati hay hunde a nanana yam andu min mi tuɗɗima leppi leydi mi woni keddin gore eskey e on saaha jooɗoɗa noon baboyam ha jalta sa yalti ƴeewa gorko dimo restuma ko ni woni ko aduna Allahu akbar debbo o mandino didorno hiwto boji waya hiibilomo hakkude jamma 3 heures du matin wiyamo ala bañanam oto ya gaccami o wiya ala gasi kaya gari ko gasano fof sukaɓe ɓe ene gone ɗoygol jamma ɓe gummo aɓe gone fayre no yummiraɗo o wulliri woyri ni kamɓe noon koɓe babableɓe kamɓe ande jogui sukaɓe ko yuman yummeɓe ene jogui sukaɓe jaaɓi koye babiraɓe no waran ko mbaye ɓe doga ɓe paaya e makko kanko sukaɓe ɓe ɓe mabɓo e dow makko baba ko ɗum woni baba ko ɗum woni o funtaɓe haaɓe ɗanto o yaltira jam omo yaltide salligue o wirtudo dingoyre ɗe dingiral ngal o fijanno guila mo woni cukalel o wirto juma o mawɓe juma ɓe ene juula o wirto alhamdulillah rabbil alamina guese e kolaɗe ɗe o wirto nayi ɗi ene kuuna o wirto beyi ɗi ene e baali ɗi ene meena ɗum foof o yiyata ɗum woni ko yiyata yaade wolde Cheikh Oumarul Fouti ni woni wolde Saykou Oumar ɓe ngari noon e on saaha alhamdulillah rabbil alamina kanko Saykou Oumar o ummiti toon gotol o artani hoore makko manan omo arani ko heddino kayene e jambareɓe Foutankoɓe Elimane Guédo Alpha Amadou ceerno Djibi Amadou Tafsir Elimane Amadou Boubou Alpha Mouhamadou Alpha Mamoudou ceerno Bosomor Alpha Mamoudou ceerno Abbas Alpha Oumar ceerno Beela Alaji Saydou An ceerno Alassane Ba ceerno Amadou Ali Jelia Abdoulaye Hawsa ceerno Kalidou Elimane Demba ceerno Souleymane Babaraki Wan Tafsir Malik Gourlaji Ousmaïla Daoud ceerno Djibi ceerno Moussa ceerno Boubacar
Ousmane Hamad ceerno haɗum jiɗi ceerno Haymoudou Sidy Dior hoore fode Mouhamadou Hamad Kouro lamtoto Hammet Samba Dacci Bor ha ko Elimane Diaw Boubacar Ali Dou Mouhamadou Ali Fa Ali Sidy ceerno Sidi Amal Biral Lassine dem nangam farba hoto sumtumin la ilaha illallah ni woni kanko Sékou Oumar Fouti noon ceerno Seydou Antomani wimo Oumaram yaato bamma Elimane Boubacar Kane Dimal mi yejjitani namdal ma yaato bamma Elimane Boubacar ma tawaɗa nodde téléphone kanko Cheikh Oumarul Fouti. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bismillah farba. Yaato bamma Elimane Boubacar Kane mbiyamo Allah mana ndeno didorno mana ne yamirima ya fellu jihadi Oumar Issa o yalti halwar mbumay galle Allah nokku Ibrahima Amadou Mamadou Siley Hammadou Youssouf Hammadou Fadimata Rugueta Hammadou Moutar Samba Moutar Aldembal Juma jatigi jonnaɗo ummiɗa joni ɗo Allah ɗo noddigeloɓo sowanaɓe baɗo Coumba Aissa jobbo tafsiriɗo Hamidine Saɗo Hamidine ndeysan yurmede Allah woni makko yo jurmede Allah woni makko mayde wawi ko ndeysan ƴakkude ƴiye ƴakka tew ha gore noon mayde wawa ƴakkude golle ndeysan kanko ɓurno ande hamdar Bilal min West Africa dokkuɗo wiyete Jooɓe ɗum woni Johannesburg min jeehi Busa Belo o ɓuure yam min jeehi Pretoria o ɓuure yam min jeehi Cape Town o ɓuure yam ɗum ko Afrique du Sud nokku Nelson Mandela ha gore min jeehi Soweto o ɓuure yam o ari Elimane Boubacar Kane kanko Sékou Oumarul Fouti o wi babam wi kam yomi ara ga e ma mi waynoma Elimane Boubacar yoppu ha aljuma ndeysan yeehi ha aljuma ɓe juuli haɓe gasna yimɓe ɓe mbaɗa baguiyade sali hade ne jaltira jam jam ha heddi kamɓe tato holɓe en Elimane Boubacar Kane anani de kanko Cheikh Oumarul Fouti guiɗi yo halwar yomo yaare e duuɓi 31 e on saaha aɓe gonde pullo goto biyeteɗo Tafsiru Jabire Samba Thialam Ali Malik Demba Dekuya Hammed jonɗe gueme diwde kanda goɗa fo jaja yo dental ceeluji nan noon dental ceeluji ko en direct enɗam calaga nan noon paate galde heeɗima yo soowa rewo e worgo nan noon ni woni manande no heddi kamɓe kanko Elimane Boubacar Kane o nangue Ismoul-Ahil Azam ayatal kubra o ɗaccani ha ɓoy seeɗa o wone ɓetade o wi Sékou Oumar mbiɗa a rokkama fiyande diine o nangue Ismoul-Ahil Azam ayatal kubra kanko Elimane Boubacar Kane bajjo Coumba Houleye Boukary Bella Jam Silma omo ɓeto hawo heewi juma o ndeno heewi juma o finni ɓittude anani Tafsiru Jabire o ɓittiri ɗum banggue e ɓalal o ɓittiri Sékou Oumar banggue e ɓalal Tafsiru Jabire wi e gore so mawɗo so ɓe mbi ene wiye so juma heewi yo mawɗo pullo ma anane joño ko on goto wino noon kono wona noon ala wiyete ko so juma ɓitti yo mawɗo puyɗo joño matode Allah ko mawɗo puyɗo wiya wona mawɗo pullo mawɗo pullo so joñima e jama holko heddoto kanko jaabi kanko Tafsir noon kam o heeɓi wiide noon hoore makko so juma ɓitti yo mawɗo pullo joño o yalti o woppi toon Sékou Oumar ne wonde Elimane Boubacar Kane manande o wone ɓeydade ɓetade o wone ɓeydade ɓetade kanko Elimane Boubacar Kane Sékou Oumar wiyama wonti mono turu kono koye bawɗe Allah Allah de andi ko wonti tawde min mi alano toon goɗɗo alano toon andi tarik Mama Sega ene eto labde de min mi alano toon goɗɗo alano toon wiyama Sékou Oumar wonti moloturi ko Allah de andi ko Sékou Oumar wonti o juuri e dow balaɓe Elimane Boubacar Kane hawre hoore makko nde tuggima mana nde e bildi he Sékou Oumarul Fouti wi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in Elimane Boubacar Kane golɗon konngol ndeke naate annore muɗum ndeke wawi kala hunde o woni ɓemtude ma nde no didorno haw arti ɗo fonno ɗo o wi Oumaram jooɗo yeesamo jooɗi yeeso makko o wi Oumaram o winama yo ndenka Allah woni e maɗa o wi manane a woni dono Seydou Antoumani Moutar Samba Moutar Ali a woni ɗi sohna Adama Aissa binti Elimane Siré Demba Samba Moutar Ali Demba Aljuma kanko wiyete man de no didorino zatu hasabin wa nasabin wa ibadatin wa iffatin Oumaram yo Allah suuri yo Allah reeni mi ƴewanno so tawi ka dokkaɗo fiyande diine kono ene laaɓi ka dokkaɗo fiyande ka gonduɗo e yamirore Allah wonde ya fellu jihadi ñamtina nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam aɗa andi Oumar Cheikh Oumar an holko serduma e nulaɗo o wi ala mi anda o wi nelaɗo kañum natno koye gaaru Hira
o ɗufni toon balɗe tati hayre wiye gaaru hira ɗo woni ɗo ɓe mimo wuhushu hira shawrin lahu qad takallamat ساعة عنكبوت والحمامة قد همت له أمنت جدران بيت وأفهمت إذا ذكرت عين الرسل وأزمت فاي رسول الله أجل ودو نلان الله صلى الله عليه وسلم كنيم ناتي كوي هايري أنا غارو هيرا وفي تون بالde tati yalti felli jihad Cheikh Oumar Fouti kanyum o fellat jihadi o mo yaha hawa ara hayre en wiye Dagambere le 12 février 1864 en hawre nyalawma aljuma tati lewru korka o naate hayre Dagambere dum don firti wadde nelado naate hayre yalti felli jihadi Cheikh Oumar fellu jihadi haljiti naate hayre Dagambere o woni shahidun bila jurhin wala darbi sarimin wa مولاه الجليل كأنه بكن كنين ذاك من عجب العجب صحيح بلا جليل عندك هون سير الإلمان بوبكر كان وبيتبيم موني نون عن سيد عمر عند الإلمان بوبكر إن هتشي سيد عمر دوبي شابان دجيدي وانا بوينتير ماكو تانم كراس أبو كراس إلمان أبو دادا ديريكتريس نون وبي دم جاي كدي من تاجي منني حال ما نون سيد سال o wi mo non a tawi me mawni bede yare duubi jeedidi duubi capande jeedidi o wi Cheikh Oumar bi heccuma an bi heccuma duubi capande jeedidi o ya tawi me mawni kada tawi me wumi andi Eliman Boubacar kan wiete ko gumdo gere me wumani berne kono yumbe be gandu non o jibidinaka e ngumdam o wi Oumar ma tawi me wumi kono mami totte biyam biete de Souleymane Eliman Boubacar kan gore ko bi Khady Diagne maye modi to ussobe condi dimat do noddi Ama Dia hamme Demba hamme moli malal Ali Samba Ousmane Ali Samba Demba geda geto marega Amadou Dia hamme ko France dani man der digono ko wuran ko be dimat Dia musidɗo sehil no fewi o yimɓe waddima e Souleymane Eliman Boubacar kan jaada e muɗum walde Oumar ka dokkaɗo mi jaaɓi ko ni woni ko woodi ko ganduɗa ko Eliman Boubacar kan waddi ɗum e toroɗo heewa ɗereji famɗa talkidade so neɗɗo yeddi ko toro woni awdi Foutaji ɗi kala yo namdo Farba Ceeloji Mamadou Sega Malal Mamadou Diom Mamadou Farba Ceeloji Bocar Massoul Badieng Diang alhamdulillahi rabbil alamin Allah Farba Mouhamadou Sega Malal yimma sagonanga mayo Mamadou Diom Farba Ceeloji Bocar Massoul di Farba Gallat gorko mo doɗel diri ina wayno ko faye nagge ko heccata e barme sabu mi wima nane eɗo ko namde nayyi namde mami namde nayyi namde mami kono hen namdal foof eɗen mbawi wadde e magge kono wona 2 émission 3 émission taw wona non woni par ce que a natat seeɗa jalta par ce que kanjum fof a wawa haddude hen kono noon saha kadi haɗani goto par ce que mbeɗa andine mami noddite ɗo inchallahu taala enen émission men wonata goto won tan juma mama inchallahu taala ñalawma goto udditama juula e laɓide segumara jingade juma maha ñalawma goto udditama juula hormo meeɗi yiide juma mahama ñalawma goto udditama juula laɓide ta ene demaɓurella hamadidar farma samouɗi ali basi sawlama ko dokkaɗo seedi ñang andi an hakkude ma e makko ko Aissata Kane Birane Farmata Kane Birane Aissata jibini gadejo Aissata woni calaga woni tane Farmata Kane Birane jibini Aissata Farmata jibini Adama so woni yuman inna shahidun so pulo perejo an no dibino himami seedi ñang ɓe mbi noon noddude saɗani saɗi ko notede saabu amin gandi hande ummiɗa ko plateau DSTV 2S hande ko toon nodduma mbadduɗa e émission pattam lamo hande tawi ko kala ko ɓurno niɓɓidde walla kala ko yimɓe mankuno famde hande a fammini zamanu moni fof kadi faami to ƴoɓɗa to koko herɗi amin gandi kadi koko tawra gila e mamiraɓe jatiraɓe ha yettima amin ñaguine kadi ya juddi hen balɗe gam rasulu sallllahu taala alih w sallam hande a arti aɗa wonde e tampere fof kono noon a yiyani ɗum fof ɓe mbaɗɗa ɗum caggal jiiɗa ko Demba Abou Sow jiiɗa ko la DSTV jokkodirde mum la DSTV staff mum kadi jiima kono noon amin gandi émission men e ma e ɗo la DSTV wonata goto ko ɓurno sadde ko falila alhamdu a wemnani amen ɗum a notonima amen ɗum kadi komin coñino ko min jii ha dañi e komin ɗaminino ko hande a waɗini amen ɗum alhamdulillah par ce que hande a natini amen e joohli mi ɓooyi nande yewtoɓe
mi ɓooyi nande awluɓe yewto mi ɓooyi nande tariyankoɓe mi ɓooyi heɗade seereɓe anduɓe kono hande wonɗo naatɗa ko meeɗa nande nde wonno noon ɓe mbi nofru harta nande yitere harta yiide haqqille harta gandal leydi hay hunde ko haari kala ko ari leydi ne hattani hande a nani e haqqillaji amin koye meeɗa nande ɗum noon yo allahu nurɗin gandal ngal sellina sembina directrice Sinna Sall golle mon joɗi peewi wondude sokhna Hawa Tall ine jooɗi no huccite e meɗen wondude technicien to heddi to ordinateur uji to Oumar Ndiaye ko nonne kadi caméraman meɗen cukalel laaɓe juuɗe na andi ko waɗata ko hono Amina Ndiaye hande ko kamɓe goni staff la DSTV solide kono amin gandi noon PDG Seydi Abba Sarif to to leydi France amin gandi nana waɗa suivre ɗum noon bandiraɓe diaspora jokolinayi windere hande wonno invité meɗen ko Farba Hamadou Sega malal mawde Farba Thielly Bocar Masoulou gorko mo doɗel diiri hande kanko wonno invité meɗen émission meɗen Fawru Fouta tawi kadi ko tonggode jeeɗiɓire ɗum noon Farba gallata hay sinno ko mbaynorɗa minen Safinatu Saadati daaɗe ma e keeɗa waɗande julɗo ɗon noon mi weltaniri ɗo hen Elimane Abba Kane kanko woni manane jaafi gam toon to ɓoki jawe kanko woni Elimane Jama Cheikh Oumarul Fouti wi mi waynori ma khaliqi khairil khalqi hamdullahul ulala ba'si fina wa minna wa gada ala al arsi ma ala ula sakinil ala aqibadillahi bil majdi wal ula habibun bihi yudillahu yakhlu eɗen duwono Cheikh Oumar Ceerno Bachir Mountaga ɗa Cheikh Oumar Seydi Tall duttogol aminata makko mo Mountaga min mbimo Seydi Ba yo yurmede Allah wone makko wonima Mouhamadoul Bachir Mountaga ɗa ha khalifa o e Ceerno Madani Mountaga Amadou Mountaga Cheikh Oumarul Fouti nangue dine Cheikh Oumar wi والحق وداي مدى ودير DSTV والحق وداي وناج مسهل هو المرشد البولول لا يتبحل صبير صبور للهداية محل أمين الإرشاد الإبادي موحل ولي تمر ولي لم يدينه كوني سيكمار جنغنم دونو والي ولينيا إنغي دونو والي إنغولي جوجي ولاني عينابي فريقو جمع فرمين بارغو non haza assalamu aleykum moɗon wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ha dimanche garowo inchallahu taala ko ɗum ɗo wonno ko wonno e laana ɗum noon illal ɗiɗɗa وسهر شور له قد تكلم ساتن كبوت والحمامة قد حمل له